أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أي باب قدامل فصل كير في النفاس بسنجوب والنفاس بسنجوب يجمون كالحيد ويكون في ليروني في منئه إكاد واجمون kala ko yiyam fi layru hadata yiyam besngu ina hada wa aksaruhu ko buri hewde hen no 60 yawman ko balde chapande jeegom be enum biyat lebbi didi ono faiza ngada addamu so tawi yiyam dam darti mo woni dam taji ablaha ko adi balde chapande jeegom be walaw fi yawmil wiladati haysin ndoko nyande debbo o jibinde so yiyam dam darima tan اغتسلت يولوت وصلت جولا ويدان هاي سوكو نيندو جيبينو دي جيجام تام سودام دارتيما يولوت جولا اذا اودها الدم سوتاوي جيجام تام روتيتيما اي ماكو ان كان بينهما صلاتي ما حقن مجام 15 يوما بل 10 جوي سو يجيجام او جيبيني او غايني yi jamari ciagal dum tam dartima hakkune ma jamoni balde 15 fa aksara walla buri don hewde kana lato asani dimno dam haydan ko dam fi layru dam wanaji jam besul wa illa kono so taytan timmani balde 15 joni non dumma elum o tappa dam ilal awwali faade ngadanam dam yi jam cakiti dam dam hakkune ma jam ngadanam dam so timmani balde 15 toujours ko yi jam besugo dam arata yo tapondir balde de wa kana latu attamamun nifasi timmitir gol yi jam besugo makko yi ende yi jam besugo ko wadamul khariju indal wiladati ko yi jam jalto jam sangana debbo jibini mawani uhu kama wani il haid kadoji mun non koko yi jam fi layru hadata koko tum hadata kama marra bid adillatiha hono non jawtirde na dalilaji mun wa galun nifasi la hadda lahu kal haid kono jijam besngu ala dottode wonano fi jijam fi layru ni eni ngada anha walaw fi yawmil wiladati sodam taje debbo haysin do ko nyando jibini de tan dam dartima igtasalatu yoloto wa sallatu jula yati ya zawjuha jom galle makko no wawi arde makko kono fa intamada so dam donima non biha e debbo o addamu jijam dam addatu yo kontu ka addatu yo jodo 60 yawman balde chapande jeegom so dam dartaki yo jodo dum wa hiya ba'daha mustahadatun kono so burti balde chapande jeegom de yo andu hanti wonti kadi jijam jargo hono no fi layru ni so benniti balde mun wonti jargo ko jijam nyaw njalto jam rewbe caggal de be pili so dat o timmi dartaki woni ko jijam istihada wiyete alama afadahu al istiqra'u kono no hebiru fayida mudum yani rewbi yobe jijam min ahwali nisa'i hafariji rewbe iza awada haddamu ba'da in bidaiha wa qabla 60 tarakati salatu so dam ruttima e makko caggal nde dam tajno dam arte makko ko adi balde chapande jeegom de yo woppu njulu fa in kana bayna damaini 15 yawman so tawi latima hakkunde balde de ko balde 15 hakkunde jiije meje de didi mbiyannomi ko balde 15 kana sani haytan dimmam dam lato ko fi layru mi anna gallu duhuri 15 yawman ngati non ko buri famdude e laabal ko balde 15 fa illa dumma ila al awwal so tawi tan timmani dum yo tappondir dam faade ngadanam dam ko konta balde de yino adande de wonduno yijam de ko konta garda joni de so tawi timmani balde 15 akana min tamamin nifasi la do timmitir gol yijam besugo makko ko faslun ko kirun fil mawaqiti waqtuji lis salati aw qatu julu kayne wodi waqtuji mahdudatun dottaji
la budda an tu adda fiha wajibu non ma julé e waqtuji di Allah yamiru min di qawli ta'ala kum wal jomiradu inna salata in julu kanat latim ala al mu'minina julu kitaban ko dum deftere ma mawguta ma dande dani ko ko wadana farilla ayyama kitaban mawgutan ko farilla battina do yim wadana ko waqtu mudum inshallah eden darto do ha jango gani ngawten so Allah haaji ko feewi ko taalla umri so goni ko min amin shaytan Allah dandu men bonni shaytan ya arhamar rahimin Allah hokka en famde hutorade ko en julde balde mo jidi battane danda en kade boneji jirloto didi immorto do e immorto les e immorto sawndoji fof do Allah hedan en hen en kenni hen Allah wiyan tan gulla yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun kebinen duade do wuji biyetedi di allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal juzami min sayyi'il asqami bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim a'udhu bi kalimati llahi attammati min sharri ma khalaq ndo foko do wuji rasul sallallahu alayhi wasallam di accirbe ayatul kursi en nanton tudo wallahu qul a'udhu bi rabbil falaq bi rabbin nas nanton gasata alquran rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar dum do foko do wuji kala hen ko do worida ada gongine berde ma da ina way dandu dem so Allah dandi ya Allah dandu assalamu alaikum wa rahmatullah awira al hadith abdullah ibn umar radiyallahu anhu na rasul sallallahu alaihi wasallam qala Abdullah ibn Umar ko wele dalla woni makko kon koy jinnaado makko o wi na laado sallallahu alaihi wasallam wi waqtu zuhri waqtu julgol sallifana iza zalat ash-shams ko sonange wattindi e sonne wo songe uuni ma e hakkunde hore wa kana zillur rajuli ka duli gamatihi buubri gorko wayi hono no darnde mudum ni buubri ma fote darnde ma ko do woni waqtu cubaado sallifana o ma lam yahdur al asr donta allah sarana atani waqtu sallifana ko don waqtu al asr waqtu allah sara ma lam tasfari shamsu ko tanange arani mudde do fokoy waqtu jumun shubadi al hadith abi hurairata hana hadith abi hurairata non radiyallahu anhu qala qala rasul sallallahu alaihi wasallam man adraka rak'at man antaraka min al asr rak'atan qabla an taghruba ash-shams faqad atraka al-asr aba hurayra tawi min nirar sallallahu alaihi wasallam wi'i kala kebdo Allah sara hay sindo ko darande wotere ko adinde nangi mutata ne wayna hibi Allah sara e liltini makam ayhi awpi waqtu chubado o ha anatu yi waqtu daruri o ko no tawitana juli nangi mutani a gayni julde nangi mutani ya ando hibi Allah sara o e assalamu alaikum wal muhtar waqtu subadu lis subh wa nand subaka min al fajr ku tugu de fajr julatan ila al isfariha biyan nomi ku min al fajr tugu de fajr feñ ila al isfariha nange soyde yani ha weta ha gite laba no fe assalamu alaikum gite labi nange fudani foko subaka taw daruruhu lor subaka subaka kanum tan jegi lor mun bangi ila dulu ishamsi ko hanange fuda on kali waqtuji jidaadi di waqtuji lordi kono non hankatinam ko ari ciagal mum fof ko jobdi wal qada ko jobdi fi jami'i ma wara zalika kala ko kalden do ko ari ciagal mum fu hanti ko jobdi wana waqtu jidaado wana waqtu lor assalamu alaykum wa imade wal hadithu عبد الله بن عمر ابن العاص قال قال رسول صلى الله عليه وسلم وقت صلاه المغرب وقت جول الفطر اذا غابت الشمس كسناغي متي ما لم يسجد الصفق دونت بودير كوكو موتاني فطر كوني ناغي متي تاو بودير كوني هيدي
ali hadis aisha radhiyallahu anha hadis aisha wi kanko ne nelaado sallallahu alaihi wasallam wi'i geje salluha fi baina an yaghiba ash-shafaqu ila sulusil layl geje de no do mbawi de julde tuggude de mbodir ko futuro go mutinde ha tatabal jam sa fecci jam peccetati non wa jewatan hado tolnoto eden kaado do inshallah anyande wonde kadi jokken inshallah yalla hokken famde enande e gollorade rabbal alamin subar fosim fini eden duwo yo allah dande en boneji beyoji di dandana meden dandana julbe kala rewob allah jokkobe endam allah dando aduno fo e odo boni nyaw odo gardo eden duwo eden nyaago allah yo allah hatun dum ton yo allah sellin nyawnobe be inyaalu ben yo allah fukku men cellal mun timmugal duningal ha de may fu o do nyaw wa sahib de ya rabbal alamin on jara mun cellal mun jara mun bonam assalamu alaikum wal muhtar waqtu chubadu non lil maghrib wonandi futuro adru ma tu sallako fadde kada heblo tan jula futuro yoni asalli ginima a julia silmini tam futuro yawti adru matu salla fihi bada surudi ha cagal de timminda sardiyeji di yaade tarodde en jalta challigo da jula silmina futur gasi futuro ne rabbi di ha may wal muftar waqtu chubadu lil isha wanante geje min maghribi shafaqi ko muradina modil ko mutinde futuro so yoni ha yimbe juli ngayni ko nangi ge cincinji mudun de muti majji na geejenaati ila sulusil laylil awla ha tatabal jamma gadanal ina wayi wonde 22h 21h quelque foko geeje imben ba julde ha den daruri yuhuma lor futuro geeje kadi ila dulu il fajr ko ha fajr feera sallifana allah sara den di lor futuro geeje den di lor noko kanji den di waqtuji wal muhtar waqtu shubad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم دندل فد إسلام كورل فلمني مرأة جلمنا منوف سامبالتور غوت فالتاك اندمون يتود منفو سلمنا منوف ilay ardi be hay sakitibe qala shaykh rahimahullah taala cherno wi men al muhtar li zuhri waqtu chubado e sallifana min zawali samsi ko onu golnange hakunde hore alaykum salaam wa rahmatullah onu golnange hakunde hore ila akhiril qamati ayto watande darnde made yani belu ha fota e darnde ma sallifana ko don tuggi denange dare hore ha beelu fotay darnema al muhtar waqtu chubadu lil asr wanante takusan min al qamati ko umrade beelu so fotay darnema min al qamati al awla fotay darnema arog gano garbanul gol ko don allah sara nati kanum ila isfirari ha nange soida daruri yuhuma lor majji kanji didi sallifana ya allah sara rendi lor ila ghurubi shamsi ko ha nange muta وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جمع بين صلاتين من غير عذر فقد أتى بابا من الكبائر قال من صلى الله عليه وسلم وي كلا دندن دو وقتوجي دي صلي فناي الله سرا ولا فتروي جيج تاو ولا فو غانتو كدوما هانكاي كا جولاما تان اويل سنديما اويتو ها بني او غاري ادا رندينا دي ادا يوبا o wi ya jomun andu koy huditi damal mangal e bakatuji yo allah dandu en ansad ibn abi waqas radhiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam an qawlihi azza wa jalla allazina hum an salatihim sahun
Saadu bun Abi Waqqas wi kanko di o namni man laa sallallahu alayhi wasallam hono kongul Allah to wi ben be ganduda ini bilsindi juuluuji mun en o wi ne laa do wi kam gaala wi humna kambe alladina goni ben yu akhiruna salata an waqtiha be bilsindo juulu ha waqtu mun yawta taw ala fo ko be kippi wa annahu fal بن معاوية رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من فاتته الصلاة فكأنما وتر أهله وماله يلا صلى الله عليه وسلم يسين دو ادن غاندو نو امبورطانس نجول سو وقت بنيري ما جولاني دومي وقت مون ويتكون هونو نيدو بيردو دو جاود مون بيردي هوري مون يعني مايري maaya walla maayre walla jawdi mun fo perda neddo goppudo juulo ha yawti way kono perdudo jawdi mun perdi hay hore mum no yalla dando en yani ko kalden do ko miden nafila ala chagal juulo subaka ko haanaange bamto chagal juulo allah sara nafila ala ko ha futuru juule chagal nge fajiri feeni julu ala subhanahu wa ta'ala do zikruji munne wawi wadde zikru e wa inda julusul imami alal minbar inda almami jodi inda aljumaa do minbar mun ina jogori wadde khutba e dum do fof tawi ko fiqhi yankobe bi ko nafila ala ko nono won ko ittitina hen ko ne laa sallallahu alaihi wasallam yasir akunde allah sarai futuro wiya ko nafila ala kono tawi ari jama ada wonde sallige ne laado ne yiwata jodo ha njula darde didi e don darde didi biete ko tahiyatul masjid salmina jama ka jodo da assalamu alaikum ne wayno saare galle neddo sa salmina ni dum ada wawi arde tan nata galle neddo janono jodo da tan taw hay hunde a biyani dum e sa ari jama a julan darde didi njododa dedo kontata ko no nafilaji kadaari di dum do ko nelaado min sallallahu alaihi wasallam yamirdum dati ko nyande aljuma goto arno naati joodi taw mo khutbinanno o dartini khutba makko ndaw gayni khutba gadan o wi on eske a juuli on wi juulan o wi ummu juuli jawno da ndew immiti o wi wonde kala e mon naado jamaane wonde sallik woto joodo haa juula darde didi dedo darde didi biyataake nafila wiyete ko tahiyatul masjid Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraabe musibbe e fedde islam e kawral de islam e kawral assalamu alaikum wa alaikum assalam wa man akhara as-salata on chalminama on juurama on dardama duwaw aywa ko musiddo modon alhasan mal arido kadi yewtidde modon hono ngado ngirno den ni insha allah eden jokka dor suji di salmini non ardibe be sakitibe be horebe be wana horebe fo salmina ma kalam boggol mun jokki do ina salmina en juure de darde do en kontina dar su meden o yoman akhara as-salata hatta kharaja waqtuha fa alayhi zambun azimun kala leeltin do juulu ha waqtu o yawti ina wadde makko bakatuji mawdi illa tan sawana an yakuna nasiyan aw naiman sawana tan ko jijjid walla ko daanido dum don te kam ne wa yafe do yijjiti walla o daanima dum ne yafe kono leeltinde tan teyi ne rewi belade mun tan ko cokki piyata ko daa ko ma tumbuda ar yidi gaynide walla on go hunde tan woto waddu juulo o buri fof wonde important kala ko jagguda e jungo ma e golle aduna ya andu dewal Allah ngal buri wonde important e ma
non wala to salli wala mbiya julata nafilatan nafila ba'da salati subhi ciagal julu subaka ila irtifa'i shamsi sawana nange bamto wa ba'da salati al'asri ciagal julu allah sara nafila ala ila salati al-maghrib ha julu futura yetto wa ba'da dulu'i al-fajr ciagal de fajiri fiñ nafila ala illa al-wirda li na'imin so wana ne badanno da azkaruji mudum o daani anhu gamudum wa inda julusil imami al-jum'ata ala al-minbar sangande al-mami juudi e dow minbar mun nyande al-jum'a mo khutbina nafila ala wa ba'da al-jum'ati ko ha jum'a o yalte hatta yakhruja min al-masjid ha jum'a o yalte non biiden ni tan sada ju so waktu heedi kala ko nanguno da ya accu ana tan ka daani do wala ka jijjido wati tabaaraku ta'ala ni yemen fa khalafa min ba'dihim khalafun allam biya fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salati wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayyan lomtima ciagal annabaabe be lomtotoobe wilsintoobe njulu te be ndewi belaade mabbe so be goppani dum wallahi jango la karama be kawre lepte Allah dando en lepte Allah wi fa waylun woyli wodani lil musallina hono juuloobe allazina no ben humna kanum en salatim ga njul mabbe sahuna be bilsidi so juulo wonani woyli wodani juulo afataani tinnaade mbatta hakkille horema juulo wiyama fere mun boni woyli wodani dum jeyngol le der jahannam to jeyli di fone molonu gol Allah wiyama woyli wodani juulobe kono ittitini o wi ko allazina no ben humna kanum en an salatim ga juulo mabbe sahuna be belsindi welsindare juulo non diwata adare haaju yilma tan walla dum jibino da ha potay baama a anda ko woni njulu jibino da ha mauna a anda sujudu qabla a anda sujudu baada dum woni hore welsindare innama aade yo watto hakkille hore mun ala foko addimen aduna he so wana ha deven Allah hono non badaten fere ha ganden khabaruji men aduna dini jarana men hayso wadde cour de soir baade ken mawbe en jangani ecole francais ni orto kono yo dum jaram men kadi wadda hay so cour de soir ha gande no ndewirden Allah kono ala meda hersa jangoyde ay ko hono non tawi fajiri julama ana ari a hebani wadde rak'at al fajiri maada ayettima tawi almami natani farilla sellantama julde rak'at al fajiri o tawa almami ne jula farilla o manati farilla oyi njulu ala ciagal njulu darnama njulu goddo ala ciagal njulu farilla o darnama baade tawi o mona mo jula farilla o anaddane makko njuldon ha ngay non biiden tawi ko subaka a ari a julani rak'at al fajiri so silmini ada bawi jonyade mbada rak'at al fajiri maada ngati darde de kada ko de nange fudata de ngati won bannodo non e tanelaado sallallahu alaihi wasallam wari o tawi nelaaɗo ne farilla muɗum ene juula darɗe ɗiɗi subaka farilla ɗe o naatde mum ɓe juuli haɓe gayni joni noon nde ɓe juuli ɓe gayni nde o joñiɗaha omo waɗa farilla mana omo waɗa naafila makko so mo waɗa rak'at al fajiri makko te nelaaɗo silmini nde dari ha o gayni o wimata juulu subaka wattama darɗe nayne walla hoko huuɗo juulu ne holko woni o wi ala tawmi ka aɗa juula farilla mi wawa naatde naafila tawa aɗa juula farilla ko dardam rak'at al fajiri de gonmi e julde do nelaado wima moƴƴini ɓe mbi o wiye moƴƴini ɓe mbi o deƴƴu tan o haalani haydara donc sunnaji noon ko tati ko yamiri e ko qirri e ko yine waɗe kadi o haalani ɗum ne ko sunna jeeya eyyi nde almami jooɗe minbar ine hutbina ñande aljuma sa ari aɗa wawi wadde darɗe ma ɗiɗi jooɗoɗa probléme fo ala hen tawi kay a yarani an kay ka maliki yanke tan
ya andu non maliki e heddibe fo poti kala e mabbe dum indu wima ko iza sahal hadisu fa huwa mazhabi sulla sadiso sellitan min ko dum dartan non ma taw ko min wonno mo faamani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh e den dartodo ha nyande wonde kadi jokken inshallah.